Winndere-tv. Ko ardi fof en calmini dendagal bandiraɓe yeɓoɓe Winndere-tv ko welema mawɗo hande noon joɗodade musidɗo men Amadou Tera Sarr ɗum noon jarani keɗen mbaɗa hen commentaire e yewtere men wiyetede renku ko ardi fof mawɗo Amadou Tera calmina bandiraɓe. Eyyi ceerno Oumar a jarama mbiɗo jogui min weltare hande jonde meɗen nde saabu jonde kala nde yimɓe ndendi ma won ko daña hen. Mbiɗo salminaɓe mbiɗo juuroɓe d' abord heɗotoɓeɓe kala ɗo moni hen woni ya taw kadi yewtere nde ina tawi ɗum jaam e cellal heɗoro ɗum no yiiɗi heɗorade ni ko dañete hen ko waɗa famamuya ko haalete hen ko waɗa nafoore taw mon foof ina yiito hen hoore muɗum. Ka neɗɗo dillowo to banggue maadeje saabu ka karallo e on banggue kadi ko karallo dowrowo kono ene teska hande e oɗo saaha batimaji jani kuɓeje jani a yiyani huɓere ene mahi ni guila suwa gasde nana yani holko heewi wonde cause joɓɓi e ɗiɗo batimaji januji walla holno neɗɗo foti wadde ha so tawi waɗi batima mum ha paari taw wona ene yana walla ni ene yana guila suwa gaynude mahede. Gonga wonko kalɗa Haalpulaar en mbi ko jombor loppata borom effectivement min komi docteur ingénieur génie civil duuɓi 40 hande mbiɗo yaara expérience muɗum gollal muɗum ala ko gandumi so wona gueɗe ɗiɗi e aduna politique e meccalam ngal ɗum tan gandumi mbiɗo wawi gueɗi kadi wona wastinade Allah kala ko ɓuuri yodde e Dakar so wona min waɗini junggam yeehi hen hôtel Tera hôtel Parachap BHS CBAO immeuble Kébé Pompidou hôtel goɗe gueɗe kewɗe e nder Dakar ɗa ɓurɗe yiitinade mi liggima hen somi fuɗɗaki ni ko min jokkiti walla mi yeehi hen mi hokki hen haqqillam no mbiruɗa ɗi noon nde wonno maadi mi heewi dilloɓe hen te kamɓe fof ɓe kewani ɓamdude walla kamɓe fof darde mabɓe fotani eko watte ko beele waɗa tan nde wooda fonnoɓe tinde ko nden tinata saabu maadi adori d' abord ko neɗɗo sina maha ya tawɗo mahataɗo en foti mahede par ce que no waɗi nokkuji ɗi ganduɗa waɗiraka maadi waɗira ko dinguiral foti wonde walla foti wonde ko lappol nayyi walla kallu yimɓe ndew hen walla foti wonde guesa ɗum noon sa soodi nokku aɗa yiiɗi hodde hen gadotoɗa d' abord ko laɓɓinde so tawi ɗo ɗo jinmi hodde est ce que laamu no rokkiri yo hoɗe so tawi a yeehi ha andi ɗum han kadi ƴeewa noon no waɗi ɓe ganduɗa jangde mumen yaari koye cifanɗa ɗum min de huɓeram nde taade ko ni leydi ndi foti jinmi ko wadde hen salle e cuuɗi ɗiɗi walla cuuɗi tati jinmi ko wadde étage kalana joomum no jiɗɗoɗa ɓen mbiyete ko architecte en c' est à dire ɓen jogui ñeeñal kotti ɓen jogui ñeeñal kotti kañumen gandi no suudu ndu daroto to banggue darde tan yo baafal wonɗo yo damal huccite hen yo leeso heedirɗo yo baahe heedirɗo ko ɓen ko ɗum jangde mumen yaari mais aɗa andi ɗum mahani huɓere ɗum sifi ko huɓere mais mahani ɗum jaaru wiyeteɓe ingénieur en ɓe ɓen goni liggotoɓe no leydi no huɓere tiiɗirta par ce que minen min mbi normalement huɓere so rewi lawol no foti wonde duuɓi 50 taw memani leydi ko ɓey joni nde ni no mbiɗa ni haadema gasnude maade ni tawata ko jortima ɗum noon so tawi a yeehi ha architecte o hokkima mbaadi ko jiɗɗa maade ko jahata koto ingénieur o kañum haalanma sa yiiɗi huɓere nde yode tiiɗ te ko étage uji jiɗɗa wadde hen holko poɗɗa wadde hande tiiɗa ingénieur o ne wonɗo tumnoto kañum o yahat o ƴeewa leydi ndi par ce que wona leydi fof wawi jaggude étage no waɗi leydi ndi ganduɗa Fuuta enen kay eɗen gandi no waɗi leydi ndi gandi sa fawi hen koyngal ma tan mutat ɗum sa fawi hen huɓere nde yurbittu so huɓere nde yurbitima yanat sa yi huɓere ne waɗi 16 étage aɗa yiya mbadi ndi gonga ene yooɗi mais ko jaggi 16 ɗi ha yanani ko ɓen mbiyete ko ingénieur en ko ɓen kañumen ɓen janggi ko kañum hono amen ɓen janggi ko hono huɓere darorto ha tiiɗa ɓen gandi jamɓe batteɗen ɓen gandi kaaƴi batteɗen ɓen gandi ndiyam batteɗen mami arto hen ɓen kañumen
ne mbawa wadde ɗum de taw tumnaki e nokku sabu huɓeɓe gonga sa darima jiyata ko dow mais dari koye leydi donc beele leydi ndi assez ande est ce que ende wawi jaggude ko foti ni walla nde wawi jaggude ko foti ni donc ardi ko ingénieur o kañum no waɗi ɗo tumnoto banggue goɗɗo ha anda leydi ndi sendi tiiɗi walla sendi tiiɗani sondi tiiɗani honno ɗi safrirte sendi tiiɗi holko ɗi wawi nawde waɗanma hen aɗa andi mawɓe meɗen nden kay nama handa mais maadi ndi nden ala économie ɓe mbatta kuɓeje miruji mawɗi walla ɓe mbaɗa ko towani walla ɓe mbaɗa ko yaawi yande sa yi ingénieur et architecte noddama ko jamanu hande gonaɗo ko jamanu kalis sa ƴetti million ngaji aɗa waɗi nokku ya taw ene juuta ha duuɓi 50 par ce que normalement galle so rewi lawol ene foti wonde duuɓi 50 taw yanani ingénieur o kañum waɗantuma ha huɓere nde tiiɗa tawa memata leydi mais ɗum noon kadi ingénieur o e architecte o foof ɓe mbimamɓe kamɓene wonɗo ɓe tumni par ce que laamu no waɗi no wiyata attention so tawi ngal ɗo leegal ko ni sifi a wawa maade ɗo ko ɓuuri ete suuji tati a wawa maade ɗo ko ete donc laamu andi e nokku fof no towe ko huɓere fotata a wawa kadi wiide aɗa ɓurna ko laamu fayi ɗon ko laamu wawi wiide ɗo sa woni ɗo ko ni maarete par ce que no waɗi nokkuji e nder Dakar nokkuji e Rufisque nokkuji e Saint-Louis guilay temps tubakoɓe wonno maarano donc laamu ngu jaɓata hande tan gara mbayla aɗa waɗa ɗon ko alano ɗon donc pour mbaadi ndi wona mbaadi ndi nandundi ko laamu ngu kadi wawi aha ɗum ɗo ne mahawɗo walla ɗum ɗo mahata ɗon laamu ngu kadi wawi rewindade caggal ƴeewa effectivement est ce que ɗo maaɗa ɗo koɗo fonnoma heede mais ɓen fof de kalani haɓat tinde ndi no waɗi yimɓe ɓe ganduɗa wiyete ko bureau de contrôle ɓen ko ingénieur kañumen kala ni ingénieur o waɗi wi ɗum ɗo kaji jahata ɗum ɗo e jamɗe jahaten nawata koto ɓen kayitaji mumen ɓen ƴewtino mbi aha ko ingénieur o wi ko ina waɗi gon mbaɗen cachet mum donc normalement rewintoɓe ɓe so gari e maadi ndi mbiyata ko oto kayitaji kolliroji min a nawi to saytotoɓe ɗum ɓe goni sa yaltinani ɗum firti a rewani ɗo ponna rewde ɗo sa rewi ɗon ɓen mbaɗen cachet mum o yi o aha ɗum ɗo mais waɗanede cachet wonde ko ni fotirede e waɗirde noon wona gotum ɗum waɗi no waɗi rewintoɓe est ce que ko wiyano yo waɗe kayitaji ɗum maɗo ko noon maɗi so wona ɗum mbaɗonam ni joni a totta ɗum galle ma ko fonno wadde feruji 5 waɗen feruji 3 ko fonno wadde jamet 10 walla jamet 12 walla jamet 16 walla jamet 20 waɗen jamet 8 par ce que jamɗe ɗe ne waɗi ɓuttitgol ne waɗi ɓuttitɗe ne waɗi cewɗe sa ƴetti ko sewo waɗi ɗo ko ɓuttiɗe woni wadde yanat sa ƴetti ko ɓuttiɗe a waɗi ɗum ɗo ko sewo woni attention ma tiit mais ma yiyat saabu dajjittu par ce que ko ɓuttiɗi sa waɗi ɗum ɗo fotano wonde eɗo famɗi dajjittu ɗum kadi yandi huɓere ɗum waɗi hunde mon fof yettote ganda aɗa andi so neɗɗo wawi wiide min son waɗi hen jamɗe ɓutti tan nde yanata ala jamɗe ɓuttide tagata ɗum wasa yande par ce que jamɗe ɓuttide en ne adda rafi goɗɗo mo wona rafi leefde ko wadde hen ko fotani wonde mais ɓutti dajjitagol kadi ko wadde hen ko ɓurti ko fonno wadde hen te ɗum fof ne yandini huɓere kadi huɓere ko kon jiyata tan kin darino yooɗi mais ko ciment wonata ciment o beele ƴewte wonata kaaƴe beele ƴewte wonata hen ko ndiyam ɗam beele ƴeewe ndiyam aɗa yimɓe cikala ƴettan ndiyam o ndiyam ɗam no waɗi ko wonata e nder ndiyam he sa ƴewtidaki ɗum tawi ndiyam ɗam laaɓani a waddi ɗum e ciment o fettat ciment ɗum tagata won matetere walla won raalto jiiya ɗumen jiiya no fetti tawata ko won insecte uji won alkul kulhulon tokoson gonno kon e nder ndiyam kon ko natta e ciment pettini ciment ɗum waɗi huɓere ina heewi ko muskine gonɗo e nder hen somo anda mo haalanaka wi ina naata hen sodanaka addat ɗum ɗe kadi won rafiji kewɗi joni par exemple a nani peut être ne wiye kuɓeje HLM gonnoɗe Anmaris ɗe a nani ɗum aɗa andi adda ɗum joni nde wonno yimɓe jiiti dal woni fof kundirte tan ko ciment e kaaƴe e jamɗe yimɓe jeeyi ha tawi ƴeewi ɗum no tiddini fewi te mbiɗen leydi ndi ya taw no wawi nawde ko fayre dow mum ko yimɓe mbi joni jolna ko wiyete urdi c' est à dire ko ganduɗa ina laayodiri seeɗa wona béton fofof ko urdi watte waɗe ɗe nervure dow muɗum nde dalil tokosel 4 centimétre faye dow or so tawino ko dal won taw 20 centimétre ay ɗum urdiji ɗi way kono briquage ni waɗi ko gas e nder he sa ƴetti
oɗo biram hannde waɗira ko biro neɗɗo noon en a fini janggo a non yo wattu ɗo suudu mum wannamo ɗo tarote mbaɗa tarote ndiyam no rufa hen yimɓe ganda ndiyam ɗon sora e daalo ina rewa less ina rewa e gudde ɗe ha yettoyo jamɗe ɗe yetto ruyne jamɗe ne tawade haɗen jana ɗum waddata probléme aji yimɓe heewɓe ay ndiyam ala ko woni probléme ingénieur so wona ndiyam e nder huɓere so heewi béton moƴƴata so famɗi béton moƴƴata so naate nder jamɗe bonnat ɗum so naate nder leydi ɗo mo hannoɗa addanta ɗum caɗele ɗum waɗi min ko ɗum ɗo seeɗa tan mi mefta hen mbiɗa sikki so tawi oɗon jogii noon namdal gongal hen mbiɗa ɓeydude mais ɗum woni ko ɓuri heewde addude caɗele e maadi meɗen koɓe potani maade mahata ɓe gandana ɗum totte ɗum ndewintako fotɓe wadde ɗum ɓe kañumen ni tawata kene ceeri ceerno Oumar eɓe mbiye architecte o Amadou d' accord mbiɗa yo yimɓe nawta neɗɗo sifano ɗum way ko kanon men ngari mbadi ɗum est ce que ɓen ceerani effectivement ɓe ceeri seeɗa par ce que ɗum yimɓe janggi mais hankkadi nde wonno ɓe ɓeydima heewde e leydi he wonno eɓe jetto yimɓe ne jettoroɓe ɓe mbawi funtodirde e mumen haaldude e mumen ha prix o taw wonɗo haaɗi ingénieur o ni aɗa wawi wiide min vraiment Amadou yaade mboɗo ƴeewoya ingénieur yo haalnam no huɓere am marte ha tiiɗen musi woyi taade ko ɗum tinnata golle ma taade ko ɗum tagata huɓere ma wonde ɗon ha ɓiye tawa ɗon ha taane tawa ɗon yo jarane yaade nandira e jomum joɓa ɗum fewnanma ɗum rewi kadi ndesa ñalawma janggo so taane aɗa yiiɗi ɓeydude dow tewtinto tan kay kayitaji ɗi wiya jamɗe ɗe ko ɗo kanno yomi sakku ɗum ɗon yomi ɓeydu ɗum ɗon yomi haddir ni yomi wattir ni huɓere nde ɓeyda ɗo yiɗum fof yo yaa ɗum addanta ɗum ko tawa ɗo fuɗɗote ɗo gila e lesle nde waɗirama no foti wonirde ni hande sa ƴeewi ni e nder wuro ngo a yiyan huɓere wonno tan ko terrasse walla wonno ko ardoise tan potoji gadde mbaɗe e saraji ɗi huɓere man ŋabbine waɗe R plus 3 karo waɗe hen ha wayno leydi eywa beele ɗum cikkuɗa beele ɗum kadi wona risque wonande yimɓeɓe mais absolument no mbiɗa ni par ce que minen joni so min calcule huɓere ƴettanma tan yeeru huɓere rez de chaussée min calcule to ko neɗɗo no wawi ngabbude dow hol poids neɗɗo min calcule étanchéité no fawi tawede min calcule neɗɗo no wawi fawde karoje ɗe dow étanchéité guila bonnude étanchéité min calcule daalo tiiɗeɗi muɗum min calcule mur uji ɗi min mbiya donc poto o foti jaɓɓade ko poids poɗɗo ni sa ɓeydi hen ko alano hen a addi probléme par ce que min mi oto wawi nawde ko tonnuji tati a waɗi hen tonni sappo oto dirata comme ɗum ɗo noon wona derde ko yande sa fawi ɗo joyi potanno fawi ɗon sappo ɓernde yana ɗum addi caɗele hunde min calcule hunde ko yo daruni yo forte mahowo o wawa o anda o oynira ɗum ni so oyniri ɗum ni balɗe ne pawa hen ɓeydo oñade balɗe ne pawa hen ɓeydo oñade balɗe ne pawa hen ɓeydo oñade ha huɓere yana ɗum kadi e nder maadi potoji ɗi ɗi poti ko wonde ñeret ɗi porto guila dow ha less poutre uji ɗi woni enen mbiyata pale ɗe poti ko darade ɗe gona hakkude poto e poto tawa kadi ɗe oñaki so wona ɗum tan so yeehi ɗe oñoto huɓere wasde hebde technicien ji huufoɓe ɗum to banggue ingénieur uji to banggue architecte e maçonoɓe moƴƴuɓe ha ɗum ene saabo fitinaji kewɗi ɗe gaare koɓe ƴeeya ne jana yimɓe ne mboomo caggal kaalisaji bonoji ɗi yimɓe bomotoɓe haysino neɗɗo goto so maayi hen ko basal mawgal hakkilla foti cikkuɗa bon c'est vrai ɗum ne jari namdade mais mbiɗa sikki moni hen fof no foti jogui hen woytoraɗo d' abord ko ganduɗo ko foti wadde waɗani ko woni laamu ngu par ce que laamu ngu no foti rewindade ene jogui yimɓe ɓe ganduɗa wiyete ko rennaɓe galleji e nder nokkuji ɗi subaka foof e poti dawde ɓe ƴeewa oɗo immeuble hoto yarata est ce que koɓe ponno wadde koɓe mbaɗi soɓe mbaɗani ara arita wiya garite oɗo liggey hamin ƴeewa ɗum